أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ummaatoore julɓe fulɓe, ɓadiiɓe daayiiɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ummaatoore julɓe, hannde boo ñannde naasannde, ɓadiiɓe daayiiɓe, 22 lewru korka e gukki annabiijo ɓe ɗon hannde ñannde aaɓnde, gelle Makka hooti Madiina, hitaande 21 lewru korka, hitaande fototirnde e ñannde 2 lewru setto, 45. Ɗon boo kadi hijira annabiijo men dañeeki annabi Iisa mo jam Joomiraawo tabbitani, fototirnde e ñanndeere hitaande nde 2024. Hitaande 2000 kadi hannde ma bane mboowɗen ni en faala yeeso e kadi darnuɗen keeña nder deftere men seniinde, jam Allah tabbitana mo, Qur'aanu. E moodibbo hannde ma ɗo malam Awwal no waddanta en maana nder lewru Qur'aanu nden. E min boo kadi mi waddana en firo aayaaje ɗen e ɗemngal fulfulde. Aayaaje genal. E han keeña en mbaalino e dow aaya 8 mi tokkano en firo maagal. Suuratu Ibraahiima. Ɗemngal hannde boo en faana yeeso e gaɗon. Hannde ma e dow aaya Joomiraawo en faana yeeso e ga e firo Allah ɓaŋiiɗo. Alam yaatikum naba'ul lazina. En mbaalino nder suuratu Ibraahiima. En janngi aaya ngoota. Hannde boo en tammi ummaaki e dow aaya ɗiɗaɓa. Fiyol Allah ɓaŋiiɗo Allahu الذي له ما في السماوات بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. ويل للكافرين من عذاب شديد. Alam yaatikum naba'ul lazina min qablikum qawmi Nuuhin wa Aadin wa Samuud wallazina min ba'dihim laa ya'lamuhum illa Allah. Jaa'athum rusuluhum bil bayyinaati faraddu aydiyahum fi afwaahihim. To ɗo tinde ɗum wa qaalu inna kafarna bima ursiltum bihi wa inna lafi shakkin mimma tad'una ilayhi ko tad'unana ilayhi murib. Al Azizi bo hanum bo hakkunde Joomiraawo ɓaŋiiɗo ceniiɗo siraaɗi maana ɗum annabiijo mum sallallahu alaihi wasallam e dow bononda nden e dohaare e domaare e torruki ko yimɓe Makka dama tabi'ul majruri wakkatire nde o yottinanta ɓe nulal ngal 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 ngonduɗen wonte Qur'aanu. Al Azizi ni jaaliiɗo ni ɓe ngal to Joomiraawo tindinoore maako. Ngabtaruuji maɓɓe Al Hamidi bo ɗon ma ngal lattake walaanga ma on tindinoore maako. Ma ɓe keelano sey innde maako mawnde to ko yare wonte Allaha. Allahu tawa maɓɓe. To kadi hanjum ɗo o wi'i ko Firawna mo nan ɗon ɗuuɗi heewi ko diina maako ko fina tawa maako o heewi. Ɗon lattake kenan badalun. Wala jooɗiiɓe non kay jooɗi ngatta ɗume ma. Wala diina wala ko heelanto fina tawa ɗume ma. Wala ɗum Azizil Hamidi. Sey jooni ɗum fuɗɗi bano yurnuwaaki ma Allah reenu. Tindinoore tindinteeɗo ɓuri ummaatoore wonde ɗume e dow tindinoore. Jippiinde e dow fina tawa ko ngaɗa badalu ko bo mbi'a a'a ɗum adafu. Kan ummaatoore fu to ɓe ngari a tawa ɓoggol gootol hawti ɓe andi wonte fina tawa maɓɓe. Woni Allahi Al Azizi Al Hamidi. Mama en maɓɓe. E dow maaji hayre tindinoore nde yaara ismul jalala. Ismul jalala Allahu nde hayre woni innde ma laatake e nder leñol nden innde luttuɗe fu to ngari sey tindinande. Amma hayre nde warta nde latto tindinoore innde wonde. Ngam hayre woni mawnde arande. To ɗum wi'i Allahu mo faamaaka ɗo wiyata Al Azizi jaaliiɗo. Ɗon ɗum wiyata Al Hamidi kadi bo maana gettiniiɗo ngam mano e mo janngire e masde Allahi. Ko wawici needi muɗum. Yawwa. Pullo jooni annda yo pullo ma. Bayanun ko bo ɗum latto atfu bayanin. Moy woni Al Azizi on, Al Azizi on Al Hamidi. Way mo gonduɗa e no ay Allahi de wonte Al Azizi Al Hamid lattake atfu bayani. Waytake way nanga jungo amman bo ɗum maana wangara. Moy woni Azizi. Wa jooni ɗum yaari noon fa. Wa esiraawo nanga jungo esiraawo. Wa ma ba'dahu sifatun ko tokke ɓaawo ɓe ñamde e balloore. Warraɓu to bo a wi'i a turi ngiɗa Allahu bane alaramma meɗen janngani en Allahu allazi. Ɗon bo kadi ladabi ɓuri biyayya. Fuɗɗuki haala kesa ful. Ladabi boɗɗum, amma bo biyayya boɗɗum, amma bo ladabi ɓuri ɗum. To esira on o wima, "Bisimilla, yeeso ka waɗi amin." Feere kalkala e ragare aya bane mbino. Ɗo kan nanata ɗowtanake mo. Nden kadi Allahu bo ladabi bo kedda huttude e fata yeeso kabaru maako kenan. Allahu allazi, kanko woni Allah on. To o ñaamayi nane, sey mo ya sukka o e hakkilo maako. Marɗo asamanji. Amma to o wi'a bisimilla, mbiɗa tinde hanko wi'a ɗum ñaama ka, he ɗum ñaama, ngarɗa ɓukkuɗa junga ma heɓa maral maako o mardayi. Wona non? Ko bo e mo jooɗi dow, tagdi ma hanko tagi, o tagidayi e moye ma. Wa abidan, rewki ma ɗum jeyaaɓe maako hanko ɓe ndewata, ɓe ndewata to moye ma sona hanko. Mbalda e ɓiyi ko giya gorko hulta gorko, ndema gorko huli gorko. Joni ma kay gorko hulta gorko, wona non? A waldi e ɓiyi ko nden ɗum wi'a gorko ay hulta gorko, me ɗum waɗa iri non. Ta wari a jooɗake dow, wala. Ɗum ɗaccanima ɗum mbiya on ɗum maɗa, on ɗum maɗa. Wala no, e ɓernde ma ko non o wiyata. An bo a yawa ba o wima ngaɗa way, a way, a waɗi. Alhaali bo to a waɗi ɗum, ɗum ni a do'ake. Milkan ɗum maral Joomiraawo wala mo hawti. Hanko kan ko woni non bo kalkan ɗum tagdi maako wala goɗɗo wi hanum tagi goɗɗo. Har mbatton pamaron en. Hanko o waɗi non dottaku wontiri. An bo to e ɗo salaki wonte dottaku ma. To bo a jaɓi bo a yani jarrabawa Allah ne. Kala ɗon to haala bo kari a ɓaccel pamarel fa. Daga shi kenan. To an mo tagu ma ɓaccel pamarel ngel Allah mana. Dottijo sosai. Pamarel bo. Amma yan giya joni na jangirde ngel yehi ngel andi non ɗum. Andi lallai dada magel wala bawɗe shani iri wayaji da dai ko hakkilo hoƴatano kan to kaɓɓino ɗum fu. Magel wi'a dada magel. Kaɓɓino ɗum fu fistama joni. Dada ma bo mo tagi. Kaɓɓino ɗum hande ɗum wiyata shemtu ɗum fu hande ɗum ɓe fisti ɗum e nder wayaji ɗi. Diramaji ɗi ɓe darata ɗi banda mononna e masifa wala ko ɓe darata e nder. Na way a ɗum darake e ƙauye kawai har gelle ɗon. Baccel deyel to e ndaara diramaji ɗin, e ndaara ɓaade wonde nde goɗɗo ɓangira, e ndaara mota ngonga, e ndaara shinkafaje boɗeje ɗe kusel e waali dow ɗon. Araba to yottake kenan tagu e wawata. Wala ko ko daga ɗon sai hawre. Wala ɗo e ma. Sai hello. O nangi suftuki oya o yiɗa o ma o yiɗa har ɓe salo daga an a jaangi Allah tagu wato ɗum yottake mo hanko ɗum ma e ɗum salo ɗum. To Annabi Ibrahim non wa. To ngam ma non ko duniyaaru jooɗi Joomiraawo kanko wiyata hanko tagi kanko jeyi. Wala bo on gi hirna ɗo ne ko ngari taba iri waddoɓe borkono ɓe. Ɓe calake haala tubaku kam kota kota. Na ɗum non. Fa ɓe nasti duniyaaru taguɗo min woni jeyɗo min woni marɗo. Wala tokkaki needi. En to woodi needi bo en kefti ɓe e needi mum en woodi sennga ɗum meeɗi rewki debbo yara ba kaza kan ɗo en andi ɗum few. Non e needi amin cuuɗi amin ɗum waɗata ɗum ko sadaka ɗum heɓa ɗum hooƴa ɗum hokkitira mo. Ko na malaa'ika en amma to ɗum ɗacci min nga dewa non e nga wata rewi fu ɗum andi mana ɗum few. Nga dara wayel e jiiba maaga nga dara nga nana. Ɗum majum wa waylun lil kafirina hande konngol yangada tabbitani heferɓe kam. Min ngari ndaaruki, heɓe ndaari Indian sheejo boɗɗo, boɗeejo sosai, laaɓɗo. Ɓe mbi'a, "Ai, iri maako hanko ma ɓe ngiɗi." Yo, dewi goɗɗo, ɓe wi gonga mari ɓe, ɓe ngi gonga tagi. Nana baba ma muydu e maako ɓe jokkiti Joomiraawo. Inde baba, dada maɗa non waya, muyata koƴa baɗo bane mbaɗa. Koƴa baɗo bane mbaɗa ɓuranima njawa he Indiyankeejo koƴa. Ɗum metti to keɓta Indiyankeejo. Balle tagdi amma ai ɓe hastaɓe, hastaɓe, ɓe hu ɗum karuwaji goɗɗi hu gaccata e nder wayaji ɗon. Ɓe ngaɗa ko ɓe ngaɗata ɗum ngam ma tefuki ceede. Yimɓe men bo, anen bo yimɓe men hetan min ɗum gonga. Goɗɗo to dara dirama hetan muɗum gonga. Hamɓe bo ɓe ngaɗi ɗum ngam tefuki ceede tan. Hande ɗum, hande en nder masibaji garɗi fistani en leydi men e fina tawa meɗen. Pullo latti semtata, semtaro mo anda hanum woni pullo ma anda. Anda ma, hendindira e hoore mum e luttuɓe ɓen ma, wanyayi ma to yi ma tulla luttuɓe ɓen ma. Mama maɓɓe gonɗo e leddi. Andi pullo to yi waɗa e gabtaru ɗum ma ɓuri kowa gabtaru ɗum ma to kadi mo waɗi hoore mum waɗa e leddi Libya. To amma non, hamɓe ma e dow needi maɓɓe ɓe gonno, hamɓe Larabanko en Makka, ɓe ngoodi needi maɓɓe. Ɗum wazinani mo bo e nder needi maɓɓe, mi tammi mi wiino en. Kenan fu leñol heto. Tefuki tegal ne ɗum tefirta tegal bako juldanku warano ɗum mantitaki. Andi mantitaki ne warete non ɗum waɗata. To bo darti ɗin kolli minon ngoni waane en, ɓiɓɓe waane en, taaniraaɓe waane en. Nder leñol amin min ngala sheegeejo, min ngala gujjo, min ngala bo moye moye, min ngala jaroowo giya, minon ngari tefuki ɓiyi'on. Kamɓe ma ɓe mbiya, minon wonte leñol waane en, ɓii waane en, taan waane en, leñol amin wala jeynuɗo, wala ma'ana gujjo, wala gaɗo ɗume. Bonondaji fu ɓe inda, min ngala fewowo, min ngala ɗume. Ɓe mantito, ɓe mbi'a, "Minon kokki o waddi dartol ngol e nder deftere." Ni non wonte tan a siiga ka. Na way a mi hokkima, mi jaɓi. Ɓe fu maɓɓe ɓe mbi, o jooni ko ɗum yiɗi e siiga he, a wi, "Min woni waane, waane, waane." Anndal an e waane, ɗum tagu geeto. Ngam ceyda kam anndal maɗa Larabanko'en ma Qurayshanko'en. Ɗum tagu geeto, mo woodi sana, mo anndi cemtuɗum, mo hakkilanay bajjo mangu hanko bo daga Fuuta. Fuuta Jallo woodi leñol Baaba Mango, woodi Fuuta Jallo, mantitoɗa taw andon ɗum anda ɗum, andaɗo ko. Mo andaka ko nange tage ta to wari ko mantitortoji ko tegal. Ay wala ko. To eri noon to ko moye, ko ɓe leñol ɓe jaɓata, mana goɗɗo maɓɓe ummo wonnana ɓe leñol maɓɓe, ɓe jaɓa lalla ko ɓe mantitoro. Ɗum ɗum needi maɓɓe, ɗum fina tawa maɓɓe, noon ɓe ngoni. To e jikki heelanaki iri ɗum ɗo, ɓe mbarata. Wara leddi Senegal ɗo e leddi baccel deyel ummake ɓe kettira nangel ka, mana Tunisia. Ko bo mbiyen leddi Libya, ngam wakkatire nden kam ɗum fu ɗum hawti. Hanko Uqbatu bun Nafi, hanko tiggi gelle Ay bo wawi ɗum woɗa ko. Gelle Kayrawan bo anje baccel gorgel daga ummaki ma gelle Abu Zaidin al Kayrawani, jemu risala meɗen. Ɗon woni gelle maɓɓe. To hanko o sahabojo jotti en andi ƴeeway ɗum daga tini. Andi ɗum wi ko mawɗo wi e jooɗi baccel ko magake lekki yata. Wiyeteɓe Barbar. Baccel cuuɗi wani. Kamɓe ɓe Barbar, to ɗum wima Barbar na ɗum leñol gotol. A yi Kanuri e nder. Ngel kan to ngel mawni, Allah andi ko ɗum Gisimanko'en e nder. Non ɗum bo ɗum waɗi. Na dottijo kan jarrabake rayuwa, yi'i tage, yi'i tage. Yino iri maɓɓe ngaɗi ngaɗi ni. To iri ngel ɗo henana baaba en magel jaadi e magel woodi inde maɓɓe e nder defte mawɗe. To ngel foɗona ɓe bononde e nder leɗɗi ɓe mbaɗa ñandere mantitaki ɓe della ko ɓe mantito. Yawwa, woodi min To noon heferɓe Makka ɓen ma noon ɓe jooɗorino e noon. Mana mantitaki ɓe kelano needi maɓɓe, kelano fina tawa maɓɓe, ɓe jaɓata ko ɓe fina tawa maɓɓe. To sey diina ka nder ko ɓe tawi e fina tawa maɓɓe woodi rewki labbi. Hanjum wonte mana diina maɓɓe. Mana gunki 12. Seɓi, seɓi, ɗum yerɓoyra be nen kadi. To sey nda diina ngokka wari wala gunkiwa ko ngota. Andi ɓe ummoto ɓe daro heelanaki kadi needi maɓɓe fina tawa maɓɓe. Ko baaba en maɓɓe ngaɗayno. Kadi hanjum ɗon hawre nden faande meɗen ngaddi juldanko. Heelanaki goɗɗum maɓɓe. Ɗum meeɗa woɓɓe ɓe ngala ko kelano ka ko addoyi ɓe ɗo har ɗo ɗum har sali ɗo. Ko Fir'auna to on jurnake kissa ka jannguɗen. Daga funa hamɓe woɓɓe ngaroy daga ɓadaki ngari laamiɓe gelle. Ɓe jawti har shekara 400 e ɓe laamiɓe gelle. Joni ɓe jaɓta gelle maɓɓe juuɗe maɓɓe. Na hanjum wadde fitina hakkunde Kibɗanko'en e Banu Isra'ila. Kanjum ay ko, ay on ngi'e ɓe kelano laamu maɓɓe kiɗɗum tinde hamɓe wonte ɓiɓɓe lesdi e jeemi gelle to woɓɓe ɗala laamaaki ɓirna. Nana hanjum wadde ɓe ngaɗa ka waɗa Bani Isra'ila ma fitinaaji ɓe mbara ɓe ngaɗani ɓe ngaɗani. Amma ta yi bare bare ɓe laamiɗo inde nden mo habar wigo to ɗum heɓay baccel gongel har bolanko'en ngel dañama nder Banu Isra'ila ngel bare bare ni inde nden hooshi ɓe fuu majum. Amma ɓe kadi hanjum o fuɗɗi baɗɗuki ɓikkon gorko on e mo ɗacca ɓikkon ndehon. Nden Allah waddi ɓingel ngel ɗo ngel bo ngel mawni cuuɗi maako ngel ɗum hangel ngel woni sanadi halkere maako. To ko ɓe to en jurnake woodi ko kelanto amin tan hande wonte tagu reedu mum ɗum helanto. Reedu mum. Heelo reedu mum tan hango tan. Hanjum tan wonte hande masiiba meɗen. Kono hanjum mi wala goɗɗum heelanaki jemtuɗum. Mi nangi ɓuri yimɓe joyo ko 10 ma e yaroɓe reke e nder luumo. Eɓe njaha ɓe jogi rekewal ɓe goccita eɓe njara bo ɗum fulɓe. Sey mi nanga mi jogo tagu mi an nana a fullo. Mi an a hokkayna mo e ma biya. Wiya mi hokki, wiya an a hokkakana, o ɗum hokki, o wiya to noy a yara reke ni caka laawol e njaha ɗum. Sey njaha tagu sawingal e mi yetti wonte ɓen ɗo yiɓɓe ayya. O hedde wuttudu to yaha yara. O yetti joni ne. O yetti. O yetti. Itto ay o yedditi. Neɗɗo ay ɗum waɗata huunde ɗum cemtuɗum. Ɗo dotti en meɗen to ɓe codoyi doya maɓɓe e cette maɓɓe, hetto ɓe joofi atal. Ɓadaaki e atal to, ɗon ɓe jooɗoto ɓe ñaama cette maɓɓe e doya maɓɓe ɓe faa wuro. Amma tawtaɓe to atal, a tawtaɓe bo eɓe jooɗi e luumo eɓe njara shayi e honduko. Mana shagoru shayi ko bo e jooɗi e ñamto e nder luumo. A tawta fullo e waɗayno ni. E dow meɗen ɗum fuɗɗi. Nane kam baba en min jaɓata. Ɓe gadi ka jalki way way fullo ɓuri haala mana kayya on ɗo ñaamo e luumo. Hanko wo ko wona no hokka mo ñaamo e luumo waɗi ɗum o lattake jalniɗo. Mana o hoggo na'i ngon taw. To e jikki way keɓen way gaytoɗen, tokken needi woɓɓe, ɗon gaɗen ka ittuki. Ɓe gaɗi ka tusanaki o ka aljanna da garken shanu mi kai. Hanjum cemtuɗum ɗum noone goɗɗum yeɓre wonde daga nder imani. Gonga maako ai. E dabare maako to wala cemtuɗum to wala imani. Ai o waɗai kadi ɓe gonda bawɗe annabi jo aljanna. Wala jonto o suɓi aljanna ɓe kokkay mo na aljanna. Ai ko ɓe ngoodi bawɗe to o suɓi ka hanjum kadi e latti fulaaku maana cemtuɗum ɗum hoore majum ma inde majum fulaaku mo aljanna bo heɓe. Kadi nana en keɓino hunde kam boɗɗum. Kona no a yana mo heɓay ɗiɗi yande fu o hooli. Yawwa, amma jonto o suɓi aljanna hande wala to ni mo na aljanna gaddanɗo ma hunde kalluɗum aljanna. O ekkitin ma ɗum, o ittan ma hunde ma. Ɗum tuddake ma ɗum ƴami ma. An a woodi hunde geetum, hanko bo o woodi hunde kalluɗum, he ngarɗa he ekkitiɗa hunde kalluɗum ɗum. Ai ɗon hakkilo gon maɗali. Ai o toñake. Imma e ɗum jali jalinamo sosai, ɗum jala he kadi ilal jalidi sari'ati. Nana mi huɓɓita. Ko kal jamri yula fi ramadi fa yakmud. O wuri ɓe hakkilo hamɓe o ɓe ngeɓe wuri mo hakkilo. Ɗum wontiri wownuki hakkilo mettungo e mo hakkilo wongo ɗum hunde koyɗum. Bano kooca ƴulɓere, a andi ƴulɓere kam waaway ɗum fuufa hiite wanga. Sey ngara ɓirande e nder nordi, nordi ma ɗum hiite, woodi gulɗum, amma ta fuufi nordi huɓɓante hiite. To ɗum hawti nda hiite go ngaɗayge to ɗum fuufi nge huɓɓay. Hayata dunya bo ɗum hiite nge wulnge, amma bo nge huɓɓata. To ɗum iri huɓɓore nden e nder ndin ɗon ndi huɓɓata ni, sey ngi'a moye faɗɗata goɗɗum. Hayru o andi. Ami tammi nordi ndin sey faɗɗa ƴulɓere nden, ko na non? To ayi mere faɗɗi go lahira ɗum. Ngam wana wala imanu, o jaɓayi ma bolle ɗum, banza halki gonga. Nden kadi ko na non hunde ɗum? To non wontiri. To hanjum he joni ma ko alam yatikum istifhamu taqariri. Ƴamal amma ngal tabbitinki. Ay warani on, waranayi on na? Ay warani on. Ɗume warani min? Naba'u, ay kabaru allazina min qablikum. Habarji min wonnooɓe yeeso moɗon. Qawmi Nuhin, daga yimɓe annabi Nuhu alayhi salam. Allazina yu'minuna bil ghaibi. Ɗuɗɗinooɓe hundeeji birniiɗi ɗi ngi'aayi, nanaayi, amman to Joomiraawo wi'i ka jaɓe. Ɗum hanjum wonte mantoore meɗen mawnde. En ngi'aayi, en nanaayi aljanna ɗum, amma en annabi Nuhu Joomiraawo ɗo en ngi'aayi mo, amman bo en wa Aadin, nden kadi bo Aadanko'en, qawmi Huudin, yimɓe annabi Huudu nayaɓo, wa Samuuda, nden e Samuudanko'en, qawmi Saalihin, hanko woni joyaɓo. Na fiyani en balli feere feere. Tartiibu waruki duuniyaaru. Mbiimi jooni haka. En ngiɗa ɓe limori ni, nin non ɓe duniyaaru ɗo tokkotiri. Hanko annabi Adam, hanko woni aran nder nulaaɓe. Nden ɓaawo maako kadi sey annabi Idrisu ake. Annabi jooni haka daga ɗo e daga annabi Idrisu sey annabi Nuhu, daga annabi Nuhu sey annabi Huudu, daga annabi Huudu sey annabi Saalihu. Ko wala ceede mota ma dilli. Sey to on fayi. Wallazina min ba'dihim, aynani ko. Nden kadi e tokkoyiɓe ɓe ɓaawo. La ya'lamuhum illa Allah, wala anndutoɓe, annduɗo ɗuuɗal ɗuuɗuki maɓɓe, sona Joomiraawo, ngam Joomiraawo minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasus. Kawai nder maɓɓe woodi ɓe min ngeccima habarji muɗum nder nulaaɓe, woodi bo ɓe min ngeccakima habar. Amma non nawa e nulaaɓe kerol ɓe annduɗen 25 ɓen ɗon tan wonte nulaaɓe ɓen ma. Woodi woɓɓe feere, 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 feere. Amma Joomiraawo yeccaaki en geccaaji maɓɓe ngam laataaki walaa goɗɗum ko janngi e nder geccaaji maɓɓe ɗum anndal ngal Joomiraawo heɓtini ngal hoore muɗum. Ɓe bo ɓe geccaaji muɗum wari e nder maana, e nder deftere meɗen wiyete dewtere meɗen. Mi wi en to mbiyeten deftere ko mbiyeten dewtere. Deftere kam bete bakke wiyete deftere. Ko bo bete ñiiri njorndi, hanjum wiyete deftere. Nde e dewtere nde wiyete. Dewtere. E ɗum dewnata anndal e nder muɗum. Inaare ɗum dewnata anndal nder muɗum. Hanjum wonte dewtere. To hey laati maana e nder dewtere meɗen Qur'aanu manngal dewte, ɗum waddani en gecca annabo en, annabo en, annabo en ɗuɗɓe. To gooto fuu woodi jannde, jannde wonde nde ɗum janngata e nder gecca muɗum. To won nulaaɓe woɓɓe ɓe ngalaa jannde wonde nde ɗum janngata e nder geccaaji muɗum, to Joomiraawo waddanaay en ma habar maɓɓe. Ammaa ɓe ngoodi ɓe ngalaa keerol. Mi dohakeno, mi alkani en wiigo mi waddanay en ɓe, ɓe mbindi e ɗereeji, mi hendana en ɗo, mi faɓɓita, inchallah. Kenya ma woodi siftinol ɗa. Wallazina min ba'dihim, nden e ɓe ɓaawo maɓɓe, la ya'lamuhum illa Allah, walaa annduɗo ɓe sonaa Joomiraawo. Ay ɗo illa Allahu. Yawwa, ay ɗum waddi istisna ɗum he ɗum waddi ɗum e ɓaawo ɗon ko. Sabo ngal la ya'lamuhum. Ay ndiwka nasti nder jumla kan. Nden kadi o jumla kan ka heewayno to ɗum itti la ɗum ma, ay ya'lamuhum. To waɗino ya'lamuhum kan nana ɗum gollal nden e maf'ul, e mo gollal yoni dow mum. Ma'ana golluɗo gollal indaaka ma'ana e nder ma'ana gollal ngal. Ya'lamuhum, ay ko, ay ɗum indaaka mo wonte ya'lamuhum o. Hewo latti illa Allahu. Kenan ɗum lattake badal. Li kasaratihim, ngam ɗuuɗuki maɓɓe. Ane ɓe nga ne fe'inoɗon ɗum. Ja'athum rusuluhum bil bayyinati. Nulaaɓe maɓɓe ngardani ɓe wangaranji. Ay bil hujajil wadihati, e hujjaji laaɓɗi. Ala sidiqihim, e dow gonɗuki maɓɓe. Hamɓe bo ɓe njaɓaayi, faraddu ay al umama. Hamɓe ummatore sey ɓe nduɗɗiti aydiyahum, juuɗe maɓɓe, fi afwahihim, nder konnuɗe maɓɓe, ɓe kayɗini. Jooni an ɗon lattoto annabiijo, kayni ɗum kadi. Nana tagu hewu ka honduko mum. Jooni an ɗon tan mi laataaki min nin. Kajjo Allah on to o lilay ma hewo lilma an. Na jotte hukkuki honduko e nder jungo e nder honduko hayɗin. Hande nane hande ko bo ngattaaki mettuɗum. Ngattaaki ɗon ma, ɗon ma en hukka jungo e nder ɗume, nder honduko. Ngattaaki. E hayɗinki, e ngattaaki, ɗum fu majum en hukka jungo e nder honduko. Hanjum ɗo Joomiraawo heɓe ngukki juuɗe maɓɓe, ma'ana e nder konnuɗe maɓɓe. Ay ilayha li ya'uddu alayha min shiddatil ghayzi. Ay ko ɗo kan kadi mettan ɓeran. Ngam ma ɓe ngata kooli maɓɓe, ngam ma holluki saatuki suno maɓɓe e tikkere maɓɓe. Wa qalu, ɓe mbi, kay nane, inna kafarna bima ursiltum bihi. Min kemnanake e ko nulaaɗon ɗum, ɗum iri ɗume bo. Ɗo e nder ilmul ma'ani. Da to ɓe mbino kafarna bikum, min kemnanake on, ma da hejadino ɓe. Amma ɓe mbi, a'a, kafarna bima ursiltum bihi, bima ursiltum bihi. Ko ɗum wi, ko mbi'oton ɗum niloyi on ɗum, hanjum min kemnanake ɗum tan. Sey noye? A shikenan ɓe inni ɗum e jayri wala ma ngokka ma. To ɓe kemnanake ɓe hamɓe ara ma ɗum ɓiɓɓe maɓɓe taaniraaɓe. Wala, ɗum mbi'ayno Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hum yanhauna anhu wa yan'auna anhu. Ɓe keelano mo bo ɓe ngoɗɗito mo. Kaɗay ko a meeyay mo ɓe ɗaltama. To wi a ɓe ngara ɓe tokka mo, bo ɓe tokkata mo. To ngam ma non he Joomiraawo e aran ma nawa am ɓe fewnata ba ko ngarda e majum hanjum ɓe fewnata. Hamɓe ma ɗo ɗon ɗon non. Kafarna bima ursiltum bihi. Ɗum ɗume bo ɗum nuldoy on min kemnanake ɗum min njaɓayi ɗum. Ay ala za'amikum e dow mana aaƴo moɗon. Wa inna la fi shakkin, min ɗon nder seko mimma tad'unana ilayhi, dow ko noddoton min. E faaki e majum muribin, mana e min ceka, min firray bati ukkini min mana nder seko, mana ɓe jaɓayi. Ay, en bolwino haala nder jadawal aani, en ngaddino ɗum woni ete shakka. Shakku haju wonte jaɓuki e shiya jaɓuki reeta e reeta. Ko dogi dow majum seɗɗa ko o to ɓuri, to jaɓuki ɓuri shiya jaɓuki inde majum zannu. To ɗum yaari jaɓuki yaari heewi cicip inde majum ilmul yaqiini. To heddi les, mana shiya jaɓuki ɓuri fanɗuki e dow jaɓuki ɗon bo kadi lattake taqalidu. Ɗon bo tokka mbi akadu. En bolwino haala jadawalul is'an yawtake. To ngam ma non shakku hanjum reeta e reeta. Ba min jaɓi, ba min jaɓayi, ba haala goonga, ba na goonga, haala goonga, bo to min jaɓi ka, ka sankitay min ko min ngoni dow. Ko na non? Da ɗum goonga kan, ka wangi ka, wane ko mbiɗa en ɗum goonga kan, mi jaɓi ka, mi heɓti ka sare ma, mi heɓti. Anni waɗaki majum woni waɗatako. Wona en waɗano sarde wonde e shawariji. Tagu a wiya mo nda waɗu kaza, waɗu kaza, ma e mi heɓti, mi faami kadi. Ko min mi heɓti, an waɗaki majum ni wonte ɗum waɗatako. Ay kenan reeta e reeta, o heɓti ɗum goonga, amman kadi o salake. Tagu kan to halki, o ñaawi kowa ma halka. O ñaawi kowa ma halka tinde kalkuɗo. Ay, way ha e wikki way mutu a cikin yawa kakani. Ma wikki e nder ɗuɓɓe mana ɗum ƴamde. O tagu to maayi, ay bano ɓikko ɗume, bano ɓikko ñaaki. Ko ngele feere mum tan, tan mi hanum tan ɗum ternata. Aye kon ɗuɗɗo. To yanga dani to ɗum heɓi tagu, sey nana ba feere mum tan ɗum waɗanta ɗum. Anda wigo ɗum waɗana goɗɗo on ballentanama. Qala rusuluhum afillahi shakkun. Kakani, Allah renu en. Fatir samawati wal ardi yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirukum ila ajalin musamma. Qalu in antum illa basharun mithluna turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una fa'tuna bi sultanin mubin. Joomiraawo ɓaŋiiɗo ceniiɗo wi'i, qalat, Rusuluhum, nulaaɓe maɓɓe, sey ɓe mbi, "Afillahi shakkun?" Jooni kadi yalla jooni Joomiraawo woni fii muɗum teke haala woodeende muɗum. Istifhamu inkarin, ɗo ɗum ƴamal, amma ngal yankirki. Ay la shakka fi tawhidihi. Wala sekko wongo ma'ana e nder ma'ana woodeende Joomiraawo, li dalaili zahirati alayhi, ngam dalilaaji ganguɗi ma'ana e dow woodeende maako. Da to ɗum liloyno ma da ɗemngal Ibraniyankore ɗum lilayno. Ko bo ɗum Hanka woni aya ngoota ɗemngal muɗum anndaaka ɗum tiggirta hujja e dalila e dow wiigo woodi Na kaya Allah kan handi nanda e Allah. Hanka ma sey ɗum huwani ka ɗum waɗi kuugal goɗɗum e nder Toon no ma min meeɗa min nuloya nulaaɗo goɗɗo illa bi qiyasu, hanjum wonte ɗum wadda jumla, ɗum wadda jumla, sey ɗum haɓɓi nder ɗi teele ne annduɗa gorko e debbo, ɗon ɗum sey ɗum wurtina ɓinngel mo ɗum liloy haala e ɗemngal yimɓe ɗo haala, ɗo haala, sey ɗum hawta ɗum, ɗum loppindira ɗum, o waɗana ɓe wangaram e dow nulal ngal. Jooni hannde ɗo Aran jumla arande e innde sugura, ɗiɗaɓo bo e innde kubura. To woodi goɗɗum ko ɓe mbiyata almukarradu, toggitotooɗo nde ɗiɗi. To ɗum wolwiri fulfulde ko ɗum wiima fu a faami ɗum. To haala luttuka kam bo hanka woni ɗemngal ma ngal ƴoƴirɗa ngal. Bano to ɗum wi ɗo, afillahi shakku. Hawsare bo wonde to ɗum wi nde jooni woodi seko e haala Joomiraawo. Bayani goɗɗum. Ay la shakka fillahi. Maana ko ɗum wi. Wala Joomiraawo, wala seko e dow woodi Joomiraawo. To kenan Allahu mawjud. Haala kan ay ka rimɗini wiigo woodi Joomiraawo ngam a ɓiɗɗi shakku, shakku. Anen andi ko mbiɗen. Kenan woodi Joomiraawo. Goɗɗo to wari dow nana ko mbiɗen ma fiki ballol maako ngam gamginaka he a naftorake arabre maana hoyde. Bana anen ne Arabre nde hayre wonde ɓe firta balle ma noon nulaaɓe Joomiraawo no mbi'a ɗemngal Muhammadun muminu. Amma to ɓe ngari ɓe kullu muminin yadkhulul jannata. Muhammadun muminun. Wa kullu muminin yadkhulul jannata. To ta itti muminun e muminin, jooni bo sey tawa ɗum windi Muhammadun yadkhulul jannata. Ta waɗi garaje, ta yiɗa andi iway Muhammadu nasta aljanna na nastata aljanna. En giɗa a Muhammadu muminu. Muhammadu kan ɗum muminijo. Wa kullu muminin yadkhulul jannata. Kala muminijo fu bo nasta aljanna. Ta itti muminu e kulli mumini, ko lutti ɗum hanjum woni Muhammadun yadkhulul jannata. Ɓe ngiɗi ndilla ɗalaɓe suudu num ma jumla arande ha to bo Muhammadu muminu. Ɓe jooɗoɗa ta dilla ma ɗon ma ɓe andi ne ɓe ngaɗantama. Kullu muminin yadkhulul jannata inde ma ka kubura. Non bo to a itti takararu almukarraru toggitiɗum nde ɗiɗi. Haala luttuka kay kala to Muhammadun yadkhulul jannata dama ton kutunoɗa. To hanjum ɗum yetta qiyas. Adillayna mi wara mi tawa aqsamul hujja. Nden woodi ɗiɗaɓo e nder aqsamul hujja woodi ko ɓe mbiyata a wolwa e ngel wolwa. Ta wolwi ngota e ngel wolwi 10 ngel dillata. Hokkuki huunde goɗɗum ɗum wala kiita, kiita goɗɗum gooduɗum kiita ngam nanduki maajum e ka wuttudu pina tawa meɗen. Hokkuki huunde goɗɗum ɗum wala kiita, kiita huunde goɗɗum gooduɗum kiita ngam ma nanduki maajum e ka en ekkitaki ɗum goɗɗo ɗum meɗen bo e softo jungo. Bano iri bano ɗum wi'a ɗemngal ngal noon. Neɗɗo wiyata darti meɗen e fina tawa meɗen ɗum ummiɗen tawɗen mawɓe meɗen maganiiji meɗen. Annabizu. Nane magani ɓosam ko tefuɗa fu to ɓosam kan ɗum yiyanana ɗum nga waɗa kaza ɗum heɓa goɗɗo garowo ko taƴa e go'o ko firta e go'o ko ƴara e go'o. Wannabizu kal kamri. Ko nga gene wal kamru nga ummake nga dilli. Ay wal kamru haramu. To e mana asibiti. Annabizu kal kamri. Ɓosam wa'i bano giya. Ko heɓingel ni a heɓa garowo daro. Nden giya bo na haramu. Giya ɗum haramu. Sey kenan annabizu haramu. Ko na non? Waɗake bo. Ay ka wangi ɗon ma annabizu haramu. Goɗɗo ma ɗon bo inde yaajiki wane jawɗum jawɗum heɗum to wadda bo magani jamu. Istiqra'u. Yari bo o tuti istiqra'u bo wadduki jumla goota, mubtada gootum. Waɗa ka waɗanki ɗum mana kabar feere feere. Ko bo mubtada feere feere, kabar feere feere. Ngam kowa ko tan e wuro mum heya wo ɗum. Misali, to tawi ɗum e cuuɗi mum en ni heya wa ɗum tan ɗum heya mana ɗum. Ɗon de fu en jangi janginino kay ɗo ɗon ɗon nder tanki les tanki kinki. Waɗa ka istiqra'u hanjum bo ne ɗum wontiri. To ɓe ummake ɓe ngi'a, ɓe piyay misali hundeji ɗuɗɗi ɗum waɗata feere feere, ɗum waɗana ɗi kabar kabar wuja ko a haɓɓa iri ɓe andi ni dotti en fu ɓe andi ɗum nane non ɗum bo he ɗum waɗo. Accu firen goɗɗo ya ɗum waɗake. Zaidu amma anen jon en fu en joofi ɗum. Mo woodi yonki. Aadi meɗen fina tawa meɗen en joofi. Bakaru ɗemngal ngal ma ngal ɗon mo woodi yonki mo maayi. Mi na mi wolwani ne goto wiyete Amru ɗum tagu mo woodi yonki mo maayi. Zaydu e Bakru, baccel jeweetati ma ko bo koosen ɓe wai daga fulfulde ko. 8 e 9. Mbi'en waane ko jarkaji maɗa no hanji 12. Ma'ana wai no e woni 12 ɗum. Mo woodi yonki, 12 mana. Mo maayay. Heɓtayi 12 ɗum de. Kanji 12 mana. 12 to. To, he to en senyi en somi, he mbi'en kai gooduɗo yonki fu maayay. 12. En nani mo noddoyɗen fu to ni woodi yonki, he nanen maayay. He to en somi, he mbi'en kai ko woodi yonki fu maayay. Inde majum ɗo hanjum bo istiqra'u. Sarde wonde ɗum wara ɗum latto tammu, sarde wonde bo ɗum wara ɗum latto naqisu e nder andal ngal. To ɗum wari tammu, hanjum wonte koƴuɗum go'o go'o muɗum fu wala ko wurtoto bana haala waade min rasulin. En nanira goɗɗo wurtake nder yimɓe mayata. Ai wala ko. Bilisani qawmihi, e ɗemngal yimɓe maako, ngam ɗume? Liyubayyina lahum. To ɗum witani haala waɗana ɓe wangaran no ɓe faamirta. Ay liyufhimahum ma utiya bihi. Ɗum tagu. Ngam ma o faamtina ɓe ko o wardi e majum, ko o hokka. Maani ɗum tagu. To wolwani ɓe e ɗemngal maɓɓe ni, hamɓe bo ɓe faamay. E waane kadi ɓaawo ɓe jangi ɗum wi'i ɓe, ɓe faami, to kadi ɓaawo ɗon fa yudillu Llahu, Joomiraawo sey majjina man yasha'u, mo muuyi majjinki fu gaɗa o heɓti. Ngam neɗɗo majjata sey heɓti. Hanjum bo ɗum lattake heɓti taw. To heɓtayi kan har jooni annduki moƴidayi go'o go'oji majum. Amma heɓti hunde ɗum daɗe ɗum woni heɓti ka sare, amma bo sey sali ɗum. To ɗo ɗon woni to ɗe gaɗa heɓti sosai. Ɗe nder andal mantiki hanje ɗum heɓirta shari'a. Garal garal, amma bo sey sali. Hunde goɗɗum wangi ɗum relli ne ɗum wadata e majum, to atete hanje ɗum warta tati ɗe ɗum aytinoɗe hanje gurtinta. Wa huwa, ngam hanko woni al azizu jaaliɗo. To e nder Qur'anu meɗen wala goɗɗo ɓuri sembe maako. Aran taw e nder tawhidi meɗen al hakimu baawɗo, hanko wonte jo'ino hunde hande o jo'ina. Arti ɗum waɗani en hayre woni hi nder kuuɗe maako. Al wujudu woodi Joomiraawo. Nane ka en mbi'ayno woodende. Na woodende mo e woodende Joomiraawo. Jooni woodi mo hakkiilo muɗum jaɓata wala Allah? Ay wala ko? Hanum waɗiti hoore mum? A'a. Hanum hokkata hoore mum? A'a. Hanum haɗata hoore mum? A'a. Hanum fuɗinta naange? A'a. Hanum maynata? A'a. Hanum yeeɗinta? A'a. Ɗiɗi fu holli woodi gaɗooɗi. Tinde woodi gaɗooɗi to hanko wiyete Allah al wujudu. Sey ɓen ton ɓe wuttudu nduya ɓe gaɗata ashariya ɓe mbi, a'a, ɗo o tindiniri Joomiraawo tindinoore nde o tindinirayi hoore maako e nder deftere maako. Ngam woodi goɗɗum ko ɗum wiyata source e turankoore. E to hande arabre bo ɓe masdar. Maana bososel. Bane mbimi en ñande ko bo fofodu Baqara ɗum waddiɗi nane ɗo asali kalma e heɓi ɗaɗol mum, ɗaɗol mum arandewol, ɗaɗol arandewol ngol maana wonide ngol helmere ngol wala wajada e nder Qur'anu. Ɗum heɓa wawu jiimi deeli. Ɗum wara e fiili maadi gollal yonta ɓeɗika, ko fiili mudari'i gollal yonta gondaka, ko bo fiili amri gollal yonta kucutka, ko bo ɗum wara ismu fa'ili inde ma'ana golluɗo gollal, ko bo ismu maf'uli inde mo gollal yoni dow muɗum, ko bo wara af'alu tafdili lonto ma'ana ɓurdal, ko bo o wara sifatul mushabbaha lonto nandal. Ɗum lencitana ɗum e Joomiraawo ni waɗa e nder Qur'an. Wala ɗum tawi wajada ko mawjudun ko yujadu ko mawjud, abun nan mawjudun e nder Qur'an. Holli bo ɗum seɗani Joomiraawo. Sey ɓe mbi to tindinoore nde e nde wi'i wane woni ɓii wane, ɓii wane. Anen bo mbiɗen hayre ma wonte tindinoore arandeere. Na hayre woni asali, hayre woni fofodu. O wala nde hayre, bolle mo wala fuɗɗoode, mo wala timmoode. To amma noon ta nani mi wi diidaɗi ay he dow woodi ko. To woodi Joomiraawo ɗon ɗum ɓilanta mo o wala fuɗɗoode, mo woodi mo wala fuɗɗoode, mo woodi bo mo wala timmoode. Anen kan dow noon wonte ɗo qissaaji ɗi janngeten. He en mbi'i woodi Joomiraawo, hamɓe bo mbi'a ɗum de'ita to ɗum ko ɗi ɓamtinta en hanjum. Tinde Joomiraawo on wi'aayi woodi. En dilloy tefuki aayaaje Qur'aanu kawai woode Joomiraawo de to ngarɗen fu haala yudillu Llahu man yasha. Hayre ma to ɗum waɗi tawili. Ɓe labaran duniya, tawili to ɗum waddi sugura e kufura ɗum wurtini natija. Habaruji aran da ko e maaji. Wadda ma'ana ko e maaji wi'ata. To ɗum wi'i ko eɗen ɗen ɓaawo ɗon kadi ɗum wadda ɗum sankita ko woni les ko eɗen. Qala rusuluhum, nulaaɓe maɓɓe mbi, afillahi shakkun, yalla jooni woodi seko wongo woodani woodeede Joomiraawo? O istifhamu inkari. Ɗum ƴamal ma ngal yankirki, ay wala ma seko wongo. Ay la shakka fi tawhidi, fi tawhidi. Maana wala seko e jikki ko timmaako Joomiraawo. Li dalaili zahirati alayhi, ngam dalilaji mana kallitoji e dow wodende maako. Nda taw ara, faɗiri samawati, ay kaliki samawati. Hanko wonte fof ɗo tagi asamanji. Wal ardi, hanko tagi mana fofi tagi lesdi. Yada'ukum, hanko ni ndamo ɗon emo nodda on ila ɗa'ati ba ke ɗowtanaki mo. Ngam ɗume anon ɗum nafata, yaghfira lakum, ngam to on ɗowtanake mo emo yaafano on min zunubikum, goɗɗi daga nder zunubaji moɗon. No waɗi min modiɓɓe tokkoto ɓoye min za'ida, za'ida majji, ɓoye min wol ngol ɗacce min ngol ɓesdago. Yaghfir lakum zunubakum, o yafanto on zunubaji moɗon ɗi. Kanjum Joomiraawo. Qul ya ibadiya allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Inna Allaha yaghfiru zunuba jami'a. Innahu huwal ghafurur rahim. Annabi Musa. Aya handiti e dow wi'ugo o fari, o farana zunubaji fuu maaji ko. Ɗo bo o inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ɗo bo o acci goɗɗum o yafaaki, o jaɓata ɗum dillana mo. Ta rewi gonga ni o ɗalantama, amma mo yafoto goɗɗum ko lutti ɗon. On ngi'ayna dewɗo gonga ngan nde o ladoy, o ladoy, o waɗi, o nasti nder ɗon ndaɗen ɗum nyiɓɓuɗum ɗum wela. Hanko ma ko ashe yaghfiru zunuba ila nuuri faake jeyngol juldango. O rewi gonga ngan wala ko waɗa e maaga, amma bo nde o ladoy, o waɗi, wa'aza ɓe bi ayyamillah e ni'imaji Joomiraawo, ay bi ni'amillah e ni'imaji Joomiraawo ni ayyamullah na balɗe Joomiraawo. Inna fi zalika, lalle nder ka mbi'aka, ay ngam hanjum juldanku, ma'ana ka, ma'ana inda ka wa'azu ɗum, e ɗum yafana en la ayatin, woodi kayefaji li kulli sabberin e kala muyɗo fu. Ko bo a'a, min wol ngol ɗum ngol yoga. Muyɗo. Min e wara ngam laataki nder kissa kan Annabi Musa waɗi munyal. Tab'idiyya hanjum woni ngol holla yoga ko Fir'auna. Ma'ana na ay ala ɗa'ati e dow ma'ana ɗowtaare. Anon ma latte munyooɓe. Min shakurin, yettooɓe bo li ni'ima e ne'imaaji Fir'auna ɗum waɗani ɓe ne'imaaji, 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 ammaa ɓe ngettaay. Annabi Musa e Banu Isra'ila, hamɓe bo hamɓe wonte banda ngam hangol no da ko ndemuɗa ɗum fuu maajum. O Annabi Musa alayhi salam min wol arande wol ngol ɗon ngol. Har hawtaade ni ngol hawti wi'i nder darti fulɓe ɓe jooɗodake no e Annabi Musa bane mbino ni e ɗo waɗi. Ngam wakkatire nde ɗum wi'ino ko ɗum wi'ata bulkano leddi Yaman fecci. Kawtindiri e nder wo'inaare wore. Leddi Yaman hanjum sankiti to min ngol. Banda ngam hangol no ɗiɗa ko ndemuɗa ɗum fuu e kooca kokka ɗum. Amma Joomiraawo e mimma razaqnahum, goɗɗum daga nder ko min ndiskini on. Ayi kenan na ɗum fuu, banjum wote to tab'idiyya. Kollowol ma'ana yeɓre wonde. To ɗo ma kenan min zunubikum, Joomiraawo yaafanto on goɗɗi daga nder zunubaaji moɗon. Wurngo ngon ɗon ma sankiti li ikiraji huquqil ibadi, ɗo bo kadi ngam wurtinki haqqeeji jeyaaɓe Joomiraawo ko. Ma'ana haqqeeji Joomiraawo ta tuubi ɗi fuu maaji o yaafanake ma, amma haqqeeji jeyaaɓe ko ɗo wari laamake gelle Misira kam. En jangino kam. To ɗum huunde ko a waaway koora ɗum, o wari o laami gelle Misira. Koɗo kam cooraaɗo ma. Na kadi han Banu Isra'ila en ngarti leddi Misira, bano neɗɗaaku ma ko nyaamuɗa, ɗon darti ɗin kolli tuubanaa mo. Ɓe ngaɗi ta yaba mo yaafante e ɗon. Bako Annabi Musa. Ta yaba mo yaafantaako mo bo faritoɗa Joomiraawo e dow maajum. Ngam sarde wonde e woɗɗinki gokke ana shekara 400. An a yehi a tuuba njafanoɗaa mo, sey ɓerɗe irtotira kadi bo. Hawre nden warta hesere pul. An bo a wari tuubuki ma. Amma e no ɗum aran ma a yaadi e ɓerngel maaɗa ngel ɗon ngel. Ɗum wari a tuubay kadi bo ɗum itti haala kan ni ɗum ɗon e nder wande bo ittinki gaɗa kan hanjum waddata kadi bo ɓerɗe he kadi laamu warta kadi bo he haala nden nde warta hesere ful. Amma non e dow non e tagu ɗikka faritoro Joomiraawo, ayi Allah an yaafana, mi waɗani wane ko jooɗaaki. Allah an yaafana. To mi yehi jooni mi yi'i mi tuubanay mo ma hawre hesere min kaɓata. Allah mi tuubi yaafana. To kadi an e Allah. Laamiɗo kare kare en woodi bo laamiɗo. Wa yuwakkirkum, mo sabbitina on, ay bila azabin, na hawtaade o yangiti on, ila ajalin musamman, faaki e jisde wonde indaade, ay ajalil mawti, jooɗoɗon jam haa nyandere waade muɗum. Qaalu, sey ɓe mbi, in, ay ma antum, anon nulaaɓe ɓe fa na on ɗume ma fa, illa basharun misluna, on yimɓe ba amin. Turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una. A nani hujja maɓɓe ko? Kawai on ngiɗi kaɗon min min ndewa ko baaba en amin ndewata. Kawai hanjum woni ko wanni on. Ko ɓe ngi'ay ma'ana to kaɗon min kare kare men rewki, ana ko baaba en amin ndewayno. A nanina woodi ko ɓe kelanto nder ka mbi'aynoɗen naane ko? Woodi ko ɓe kelanto ko baaba en maɓɓe ngaɗuno, needi maɓɓe, fina tawa maɓɓe. Wala kendooɓe e fina tawa maɓɓe ɗum. Amma non hanjum wonte ɗo ko ɓe kelanto na way goɗɗum feere ba. E anen jon to ɗum ko kelanto ɗe ta wala reedu ma tan kelantoɗa. Ngam wana way ko goɗɗum ko baaba en maɗa ngaɗuno cemtuɗum, a hakkilanki leñol ɗume ɗume na hanjum tagu waɗa. Ko joni reedu mum tan. Minal asnami woni labbi. Kay, fatuna bi sulɗani mubini, ngaddane min dalilaji kolloji mana anon on annabo en Allah. Ay hujjatin zahiratin ala sidqikum, ngaddane min hujjaji ganguɗi e dow wiigo on gonga e Allah liloyi on. To kadi ɗo inaare mu'jiza wari. Kadi inaare mu'jiza. Ɓe tefi ɓe ɗum holla ɓe goɗɗum kayniɗum. Ɗon ma to en ngejjitayno mbiɗen woni ko modiɓɓe tawhid mbiyata kawariqul aada as-samaniya. Luutuɗi al'aada jeweetati. Aran woodi ko ɗum wiyata, nder boɗɗi ɗin woodi sha'awa, na sha'awa ba, irhas. Irhas hanjum wonte ko Joomiraawo hokkata annabiijo daga o lattaaki nulaaɗo. Ko annabiijo meɗen waɗi kayniɗum, kayniɗum fu sallallahu alaihi wasallam, ba ko hewta duuɓi 40, Joomiraawo wi'a mo, "Iqra bismi rabbika allazi khalaq." Ko mo waɗi kayniɗum fu innde maajum irhas. Ɗum wi'ataake mu'jiza. Na mu'jiza innde maajum ba. Ɓaawo ma'ana ɗum nuloyi mo duuɓi, o waɗi duuɓi 40, nden Joomiraawo nuloyi mo, to ɗon bo kayefa ittuɗum e maako fu innde maajum mu'jiza. To banda mu'jiza a nani ɗiɗi ko, to woodi kadi bo hanko laamiɗo Katagum on, karama hanjum bo Joomiraawo hokka ɗum wolo laamu fulfulde o waɗa. Kayniɗum hanjum ma ɗum laamorde Kano innde maare yaari fu. Gidan Fulani. Bana irhas yaari fu. Laamorde Kano nde jooni innde maare wuro Fulɓe. Waɗay ñaamunda komi ko kayniɗum kulniɗum fu o waaway o waɗa iri ne annabo en ngaɗata, amma innde maajum karama hanjum. Ekkitini ɓe o waɗiri ɗum fu neɗɗum haynori fu innde maajum karama, ɗum wiyata mo mu'jiza. E mu'amalat ɗum indidiri ko mo waɗi mu'jiza to heto ɗum lencitani ɗum annabiijo mo o ñaamata zama mum. Ba jooni wolojo iri karama ɗum waɗi fu neɗɗum waɗi fu ɗum mu'jiza annabiijo sallallahu alaihi wasallam. To hanjum andi wonɓe ɗon jooni dole ay zaman annabiijo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wasallam o ñaamata wolojo on ko bo diina l'islam ko diinori. Jon hande to goɗɗo na diina l'islam ko diinori, to o wari o waɗi ni en kayni ɗum en ngiyayna ɗum karama. Ana on karama ba ko innde maajum goɗɗum feere kadi bo. To woodi i'ana nayaɓol e nder boɗɗi ɗin. Aran irhas, ɗiɗaɓol mu'jiza, tataɓol karama ɗum wolo en, nayaɓol bo hanjum wonte i'ana, wallinde Joomiraawo e nde fe'o dow dabbaaji, e nde fe'o e dow yimɓe. Mi wi on kam mi heɓ baccel yollo nder musamman bano Kambari en, ko ngal to ngel wara. Ɗum kayni ɗum jama. Tagu nana a mota waɗi hatsari, luttuɓe ɓe fu ɓe maayi, haɗa ko cittogel wala. Ɗo ɗum fu ɗum kayni ɗum. To amma kadi jooni to en munyi fu maajum ay Allah wadda kawariqul aada ko luuti al'aada. Ɗum yaha ni ɗum warta ni. Luuti al'aada tagu yollo nder ɓunndu wurtine wala. Kan na yo goonga. Ɗum luuti al'aada, al'aada jaɓayi non. To innde maajum i'ana. Hanko hamɓe ma'ana banu Isra'ila. Nda ɓe ngari ɓe hoɓɓe ɓe laamake wallinde Joomiraawo tan innde maajum. Amma kadi hamɓe asali ɓe leñol Fir'auna. Hamɓe bo kadi Fir'auna ma'ana ɓe laamu asali inaare nden kadi nawɗum nde ma e wari ɓe dow non. Ɗaafi ɗum goonga. No waɗi ɗum wiyata haala lalle e ngaɗa ɗum ɗum waɗu. Hanjum ma kayni ɗum maajum yaaray bano mu'jizaaji munafukiijo gelle Madina. Yaaray bano irin ne kayni ɗi karama woli en. Bo ɗum waɗay. Bo amma bo ɗum ɗaafi innde maajum. Ɗum haala laamu ginnaaji o tawi mballi mo o waɗi dow ma, o waɗi huunde. Ko annabiijo sallallahu alaihi wasallam waɗa hijira hoota Madina. Darti kolli wiigo. Sha'awaza innde maajum, rufa ido. Hanjum bo na ɗum goonga ba. Kawai ni o ƴoyritima, o waɗi goɗɗum, waɗi goɗɗum, o ƴoyritima, o wangina laamu kam fu warti les annabiijo sallallahu alaihi wasallam, wala laamu lutti. Kawai ni an o ƴoyriti gite maɗa, irin non ɓe ngatta ka filfitinki hoore maɓɓe, ɓe ngaɗa ni. Jemma ñalawma to heɓayno tammi to woodi daarooɓe iri bano wayaaji ni, ɓe mbaawa ɓe njaha e Facebook ɓe ngaɗa. Tani laamu woodi matsalaaji e fitinaaji e nder tani muɗum, Allah reenu en. Mijin aljana. To hanjum ɗo ɗon banu Isra'ila en ɓen nde ɓe hoɓɓe yawtaaki, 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 ɓe ngondi annabo en, amman fu e non. Yimɓe Fir'auna sey mbi heeto fartiiɓe gelle ɗen. Sey njaggiiɓe ma. Heɓe mbi hamɓe laaminooɓe ɓen kadi ɓe ngatti ɓe njaggi. Tawi ma joyi iri daalaho Misira ko ko gi'oton goɗɗum daalaaji goɗɗi to ɗi to ɗi fu maaji banu Isra'ila ɓe ngaɗi ɓe ɗi. Hamɓe ɓe latti ɓe jooɗi kawai de ɓe ngaɗa banu Isra'ila waɗa ka mahanki. Amma ɓe annabi Suleymaanu. Ɓiɓɓe annabi Yaqubu, mana annabi Yusufa nasti ɓe e maɓɓe, zuriya maɓɓe, hamɓe ɓe ngaɗi ka jagguki. Commissioner shari'a mo zaman ɗum ɓiɓɓe annabo en, taaniraaɓe annabo en. Hanko bo o non har qissa Annabi Muusa kadi wari. Golle Allah luloynoyɓe Annabi Muusa alayhi salam e dow haala laamu gelle maɓɓe kadi Allah halki ɓe e non ɗum. Maana lugguki e nder lunga latto. Wa zakkirhum bi ayyamillah, siftinor ɓe ni'imaaji Joomiraawo. Inna fi zalika la ayatin li kulli sabbirin shakur. Wazkur, inndan ɓe ya Rasulallah, iz qala Muusa, wakkatire nde Annabi Muusa wi'no li qawmihi, yimɓe muɗum, uzkuru ni'matallahi alaykum, siftore ni'imaaji Joomiraawo ni'imani on. Iz anjaakum, wakkatire nde o hisnuno on min aali Fir'auna. Ay ko wakkatire ɗum hisni ɓe aalu, maana yimɓe Fir'auna ɗon. Sa'ire Fir'auna jaggaynooɓe ɓe fuu maɓɓe jaggayno, ittidinaayi o e o. Andi bolwowo fu. Gaɗa Allah halki Fir'auna, hisni ɓe, nden kadi meɗen anen ɗo na on tagu gooto en lurri, to Haamaana en, ma lurri. To Qaaruuna en, Muusa Saamiri en fuu e ɓe ɗon nder Banu Isra'iila. Ɓe leñol Annabi Muusa ngol e nder maagol ɗon ɓe ngangi. Ɓaawo ɗum halki Fir'auna fa ɗum ƴattake a yi'a bano a hesi. Ngel ɗon ngel ɓe gidan radio Amerika ɓe ngaɗayno. Ana, to a wi'i an a ɓii ginnewol. Ko mo wara ma bo Allah waɗi mo woodi yiɗde mo. Kolli mo kawai ta yehi pewnu hoore maɗa tuuba. To na non ɓe mbarete. Ana tsammani ko na non ta salake a yehi waya waɗay tawrin ka e yeeso maɓɓe. Tammi maana ɗum halki Fir'auna kan ɗum fof. Hoore maɗa. Ashe woodi ko nande o wari wo ɗo Muusa Saamiri e ɗon, Qaaruuna e ɗon, Haamaana e ɗon. Ɓe ɓe fu maɓɓe nder Banu Isra'iila. Woodi yedduɓe, yedduɓe, a feway de, to Banu Isra'iila. Ay ɗan jarida en yohuɓe hiranki maɓɓe a waɗani ɓe woodi na yedɓe. A jooni ma mi waaway mi waɗana on ɗe. Seede kam jooni ma mi waaway mi waɗana on ɗe, on ndaara. Ay ɗo, ay ɗo neeraaji dubu dubu, ay mi hokki ɗo, to ay wayliti ɗo, ay mi hokki ɗerewol ndanewo, to ay ɗo dubuuji ay woni nder ɗo, to shikenan, ay mi maɓɓi. Ay ɗo e ɗo huɗum nandu ɗum ko, ay an kam e on tumi fu, a andi a anndata on toye on tumi ko. Min bo to mi wayliti mi andi e ceede ngoni, mi andi e ɗerewol ngoni. Amma Banu Isra'iila, sa'ire nde ngaɗay min hi, emi nodduma ya Qawqa, ya Ilu, ya ɗume ɗume, emi waylita ɗereeji, mi andi kera, emi jippinami. To mi jippinoy, hawre nde jooni waɗoore hakkunde on ngaɗaay ɗum noon e ɗerewol siga, on njedditi. Hamɓe Isra'iila. Ɗerewol siga ta taƴi a waylindiri ko ni a wakkiliri ko nane sey ndiida ɗo, ndiida ɗo ɗum nanda. Ta sorki ɗereeji ta ɗo, a hokki ceede ta ɗo, ta haangi tagu, a haangi tagu e nodduki ginnaaji e wiiluki hoore ma, ta wayliti inaare ceede ɗen gurti. E kanginanaamo ceede, e mo yabo ceede ɗum waɗi bo wala. O takki nga o heñi ɗereeji daneeji ɗi kuɗa ɗi ton to huttudu ndun. Ta ƴami mo ɗume ɗum Hanjum wonte sha'awaza. Wala ko o nani fa'idu. Hanjum na ɗum goonga ba. Amma mo ɗum waɗani ɗum sey tammo ɗum goonga. Sey tammo tabbas ɗum goonga non ɗum waɗi. Na nyande na mi waɗani on ɗum ɗo, on ngejjiti, on ngejjitaay ko. Na mi ngaɗanmi on ba on ngi'a ba to mi waɗi ni kooli an ɗon ɗon ɗerewol ko e ɗo. Amma non sago he heɗito bo annda ko heɗiti. To mi fooɗi ni he ngi'a ɗerewol ngel ba goonga. Hawre nden ni jooni ɗum ɗon ko mi haangima e fooɗiraymi ɗerewol ngel ɗon ɗo. Ayi to non ɗum wonti. Hanjum innde maajum sha'awaza. Kawai rufa ido, na ɗum goonga ba. Amma ɗum haangay mo ɗum waɗanta ɗum na hanjum jogi laamu. Hanjum ma ɗum kayni. Falasɗinanko'en. Amma ɗum haramu. Kungiya nder ɗum haramu hanjum ma. Ngam e ɗum nder huunde hanjum wonte ɗiɗaɓol e nder ɗi mboɗa. Toya kan tsafi. Tsafi bo huuduki e ginnaaji. Mbiimaami o waaway o waɗa ko annabo'en fuu ngaɗata. O fiiray, o yahay dow ndiyam bo, amma ɗum tsafi. Ɗum heddi leddi ndin ɗiɗi. Hanjum ma ɗum fottay bane ne mu'jiza ko waɗata fuu. Tsafi waaway waɗa ɗum. Ɗum wiyata wai tsafi gaskiyar ma shi. Tsafi ɗum goonga, ngal lattaaki maajum ɗum goonga ma Joomiraawo harmini. Amma ɗum waaway ɗum fota e kuugal Joomiraawo. Kanjum waɗi he ɗum harmini. Mo nanaayna Dujjal to wari, aya, kay ndiyam toɓata ɗo, kay gawri fuɗata ɗo, kay mayɓe ɓe ummi. Ɗum fuu nana ɗum tsafi. Ɗum tsafi innde maajum, na wai ɗum Allah ba. Kanjum muumini en zaman ɗe, to kadi nda kam ba kuugal Allah, minon bo Allah amin na ɗokko ba. Allah mo hitere woore kay, Annabiijo meɗen sallallahu alaihi wasallam kadi he imani ay kadi wurti maana waɗi Isra'i. Amma to kuuɗe Joomiraawo kam ɗe fuu o waɗay ɗe. O yi'ay ndiyam toɓata ɗo, kay gawri wurta ɓendu jooni, kay taƴe gawri moɗon jama'a koone wuro. Min woni Allah. Joomiraawo. Fitina waɗaay. Annabiijo e walaa ummaatoore wonde wari e nder ummaatooje fuu ɓe he to annabiijo maɓɓe ummi. Haa e lattaaki ɗon woni inaare nde ɗum danyi Allah reena ɓe sharri Betlehem. Ngam jooni ngal dillida e tagu. Ngal waɗante fuu ko tefata Allah e waɗa. To amma bo ɗum tsaafi, na ɗum karama, na ɗum mu'jiza. Na ngal woliyiwal, na bo ngal annabiwal. Kam ma non innde maajum sey laati hamɓe ɓe ɗon ɓe ngonno, amma zaman juldanku To kadi sey nder tataɓol nder maana ɗi mbooɗa ɗin, woodi ko ɗum nyaami bo, ay, ko ɗum nyaami ɗum. Yawnuki. Ay, ko ɗum goonga. Goɗɗo ko ɗum nyaami nodda hoore mum nyaami nde wala ko sey ko ma. Wo wona o annaboojo. Ko o alliɗina hoore maako. Wona bo o maana annabi, wona bo o Allah. To kayni ɗum wanga e jiki maako, amma kayni ɗum ɗum hokkete amma yiki yoral hoore. Ko mo tefi mo waɗa e fu Allah he waɗa kohol maajum. Hanjum ma ɗum kayni. Fitina woni fu ɓe bano Musaylamatul Kazzab. Nder Tuuray ɓe ɗuuɗi. Ɓundu to wela annabiijo to yehi moccinu ndu ɓedda. Ɓe ngoni fu o halka ɓe kawai. Yahudu e woni fu o halka. Musaylamatul Kazzab bo to yehi mocci ɓundu halkuki Yahudu ɗon ɗon. He lesɗe duniyaaru fuu kendi geɓe ɗiɗi. Ko ndaarata ɗo, no e Joomiraawo Amerika e Ingila e ɗum e ihana, yawnuki mo tan. E kawti inaare woore. Mocci hitere hanko bo Hitila, hanko jonte laamiiɗo Jamus. Hanko bo o hawti Musaylama o heɓi maana goɗɗo mo hitere woore nde o mocci. Gaɗa maako goɗɗe. Maana nde yamɗa nden. Yamre nden ma heɓi. Wiyata konu duniyaaru ɗiɗaɓo. Ihana, Joomiraawo yawni mo ko. Ɗum danyi baccon pamaron to ɗum waddani annabi waɗi ka hawre, ɗum waɗi ka hawre har hitaande Kazzab ngel moyti fu sey maaya. Innde maajum ɗume? Ihana. Ɗum kayni ɗum kam way har Joomiraawo kuli mo to o waɗi ɓe waɗata wuttudu nduya. Hanjum ma ɗum kayni. Amma innde maajum ihana. Hanjum Joomiraawo e waɗana ɗum waɓɓe iddi'a lesɗe goɗɗe bo maana iri bano Japan hanum bo sali. Neɗɗo to titani hoore mum yo annabiijo bo yo peway na annabiijo. Ɓe Amerika shiɗi ko bo a'a titani hoore muɗum yo Allah, ko wona yo Allah. To waɗi huunde goɗɗum Joomiraawo he waɗa goɗɗum ngam ma pewna mo. To hanjum wiyete ɗon bo tataɓol To na duuɓi gaɗa. To nayaɓol nder kawaariqul aada hangol wonte harminani ɓe waɗuki sooje'en e leddi maɓɓe. Istidraj. Shehu wolwi. To e dow fitina gaɗuɗum ɗum nde ɗum laɓi ɗum henyi. Hanjum bo istidraji hanjum woni ɓen ɓe cekkitana hamɓe Banu Isra'ila ɓen leddi daga nder leddi maɓɓe nde yedda Joomiraawo ɓe ngari leddi Larabanko'en sosai. Bo Joomiraawo ɗala mo jam. Larabanko'en wonɓe ɗon fu ɓe laamu waɗanta mo ɗume ma, jamu ɓandu maako, asar heɓata mo. Ko mo hanjum ma ɗum kayni ɓe. Laamu waawata nanga mo. Yimɓe gelle mbaawanta mo. Jawdi maako ustataako, jamu ɓandu bo ragal. Ɓe ndo'anaaka e haala lahira ma, ɓe ndo'anaama e haala ɗume? Tana haɓɓuki jawdi toko. Ɓe ndellata do'aaji maama en maɓɓe o yollo nder azaba e dow haala harka duniyaaru. Jawdi toko kan nana mbiɗen nane ndi durduwayno e to na imaanu maaɗa ɗum cembiɗi, to ni Banu Isra'ila kabdata, wallahi mo ɓuri sembe. Ɓe latti ɗum hokkayni lootan, ɗum hokkayni to imaanu ma woni sembiɗi, har ma lattake woloojo goɗɗo Allah hokkete karama. Ashe asaweere woore tan. Ko bo a annabiijo Allah hokkete mu'jiza ba. Nden tawdake Joomiraawo ɗaliimo kawai ba ko wakkatiyel gongel o waɗa ko amma non kawai musulun juldanku dow dow wallahi wala baawano. Da ɓe ɗon jooni Majalisa Ɗinkin Duniyaaru ma wi'i ɓe ɓe ɗalan. Amma Joomiraawo e daara mo. Nde weeti fu na wa yimɓe ɗi tato ba ɓe mbaɗa ɗo je ɗariiku ɗariiku nde weeti. Isra'il jooni. Jooni faɗɗaaɓe tagu nana ba latto nguti siwa gonga yaha halka ɓe. Joomiraawo ɗaliiɓe. Amman ko mi acca ndaaruki jama'aaje ɗuɗɗe ɓe mbarata. Faɗɗi wajen mutum 30,000. Ɓikkon ɓura lebbi ɓura ɗiɗi tan. Tagu nana ba latto gonga yaha halka ɓe gaba ɗaya, amman Joomiraawo ɗaliiɓe. Qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla wa kazalika yaf'alun. Ɓe ngaɗata. Kanje wakkatire nden ɓe anday ko woodi. To on sittori. To ni woodi hanjum wiyete kawaariqul aada. To jooni ɗo, woɓɓe ɗo e zaki to a yi'i goɗɗum kayniiɗum ni, to ɗum gootol nder ɗi'i jeweetati. Nde ɗum tuuri ko a nani goɗɗum kayniiɗum ni, ɗum gootol nder ɗi'i jeweetati. Nde ɓe ummi to, nde ɓe njehi ko luttan ma kawai to tagu waɗi huunde ɓe kalkay kawai. No waɗi hanko e Allah. Wallahi min ɗon tefa to annabiijo Allah innde maajum, to o nulaaɗo innde maajum mu'jiza. Kore maaɗa. To o woliijo innde maajum karama. Wi ma wala horde. Jeyaaɗo Joomiraawo non e mi wa to horde bo wi'a, e moy ma ndaaru nde to bo a'a o tsaafo, maana goɗɗo geddo Allah to waɗi wuro wi'a noy. Haynori hu innde ndaaru nde suudu ɗon. To mi ekkitin ma ɗum jaha ɗum taɓata on kaɓay. Woodi nastooɓe limsere ba tagu to nder laral mbaala mo hanko o adduno o tefa horde nden o wadda hokka ɗum ko. Nda laral kan ta yi ɗum baala. Amma bo kuti o woni nder ɗon. Heɓe kooca ayaaje Qur'aanu, ɓe kolluga e Qur'aanu, ɓe ngara tawde ɓe ɓaaro hutuduwo ɓe ngaɗa tsaafi. Wala daara hannde en boni e tefuki horɗindirtan ɗa ɗum ɗum huwato mi wawa. Nana fewre woni nder ɗo. Hayre nde colɗinta da waro nana nga a wi'i nga saño woni nder ɗo. Saño woni nder ɗo. Amma non nde nga wari nde nanguɗa nga wala saño. Fewre ɓalere ɗum haala saño wala ɗume ma cokali. Amma non to non fewre arandere kenan nde tagu huɗɗata. Jomi nana e joƴƴinta kaya ngam mi keccel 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 emi dara cokaliyel ngel ma e fa'ata ngel woni ɓe dadirtuki goɗɗum kadi. He koɓo o gonga nanga jefetenga ma mi jefo. O yottake ɓe kaɓɓa e dabbaji maɓɓe. Janngo mi dammi ɗum hokka e cokaliyel dabba tumbude wala. To ɗum e philosophy, e philosophy maɓɓe fewa e ɓalli yettine. Min kam mi ƴaawi daro mi tefa haala gokka e wonnere nde ɗum waɗanma ta fewoɓe dabbaji ma balle mare na way dabba ma ɗum ya da war da saño da saño ka wonnere kawai gaɗa ka wonnere ɗum ma no waɗi. Balle jaɓa haala maɓɓe dillida e woɗɗinki. To ni noon to hamɓe Banu Israila ɓe huunde waɗi kayni ɗum ni to on gootol nder jeweetati. Wallahi maadi an bo an woni kiitotoɗo ndaara tagu on. Ɗum annabiijo Allah na ɗum woloojo Allah na ɗum bomji ɗi ɓe mari na way ndirta e maaji ba heto bulogel ma hawtata. Hefti moyen ɓe ngaɗi bom inaare bulogel ma hawtata bulogel ma sondila. En anndi ɗum tsaafi. Giniiji mawɗi hawa yaano ɗo fijirooɓe boole inɗe ɓe ngaɗata kayni ɗum kayni ɗum ɓe nodda ñaamunda wara. E ɗum suura ɓikkon ngerokon ɓe ferna ɓe kawta. Way no waɗi way ɓe ɗon tefa. Amma ɗum fu majum na ɗum karama ba. Ñandere na bo ɗum mu'jiza ba ɗum tsaafi inde ma. Amma no e nder kawari ɓe ngoodi bawɗe. To jooni ɓe nulaaɓe ɓe jooni yimɓe maɓɓe tefi kayefaji. Woɓɓe nder Iran qalu wa ma kana lana an ɓe mbi a nanu illa amma ɓe ngatta non. Fatuna bi ɓe ummake ɓe ngara ɓe ngaɗa ka wattu wonnere ɓe ngaɗa ka wattu wonnere e dalilaji moɗon ganguɗi ɗo. Amerika hoore mum hulay ɓe. Ngam hanjum mu'jiza nde ɗum wontiri e jikki annaboojo ɓe mbawantaake kam. To ɓe darake dow mum haala o wi da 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 ko Joomiraawo wi'i. Sey dey mo imaani mum yaari. Yaari to he Allah walla. To dalila ma annabiijo Allah walla mo waɗana mo mu'jiza halka ɓe. To ɓe waɗi holluki dalila ma ko holla kayefaji mo karama halka ɓe. Amma non kawai mu nder kayefaji annabiijo sallallahu alaihi wasallam mu'jizaji ma wala bano nga'al genal gongal yeeso meɗen. Ngam hangal wonte kaalida a kaalida. Geccaaji goɗɗi ɗi ɗum hokke dow maako, o noddi lewru wari, o noddi ngeelooba wolwanii mo, damooru wolwanii mo, lekki sujidanii mo. Ɗiɗi fuu maaji heen janngaaɗi jooni e deftere ɗi caalaki. A heɓataa ngi'aaɗi nanaaɗi, sey dey ngaɗaa iimaani e maaji. Hangal boo ndangal. Duniyaaru kaalida, kaalida. Kawai ko ngal tefata e maaɗa yow annda anndal ne ɗum girgiwal ngal girgije. Ta anndi anndal ne ɗum anndirta ngal war yurna ndaara. Ya kayni ɗum e kunni ɗum gonɗum nder maagal. Kenan ɓe ɓe nastani ma ɓe kenan ko. Way na min ngar min ballay ɓe ba sabo ngam hurki hawre nden to yaaja to ɓe ngara nastana ɓe ɓe. Ɓe ngi fatuna bi sulɗanin mubinin, ngaddane min hujjaaji ganguɗi e dow girgije ɗari wayri ɗe konu e ɗe dow jirgin ruwa ngoota. Ɗon ɗe piirata, ɗon ɗe jippoto. Amma noon Banu Israila ɗum yimɓe hulniiɓe. Ɓe ngoodi do'a maamaaji en maɓɓe e dow ɗume, e dow duniyaaru. Ko dari lamunnan lahira kam ɓe ɗali ɗum yawtake. To tagu bo to o ɓuriima e shaani duniyaaru, amma duniyaaru ɗum tefata hanko ma duniyaaru ɗum o tefata ɗum fu majum na way Allah ɗum fo. Ay kal ɓurɗo fu wanum ɓurɗo. Amma to ɗum shaani lahira ɗon Joomiraawo nasta e walla mo lahira halka mo duniyaaru. Qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mislukum walakinna Allaha yamunnu ala man yasha'u min ibadihi. Uzkuru ni'matallahi, o sittore ni'imaaji Joomiraawo alaykum, ɗe Joomiraawo ni'imani on. Iz anjaakum, wakkatire Joomiraawo on hisnuno on min aali Fir'awna, leñol Fir'awna. Gonɗo ɗon kan ay kadi hanum ɓe feƴƴinana on su'al azabi, yangadaji mana kalluɗi. Yuzabbihuna abna'akum, eɓe ma'ana kirsa ɓikkon moɗon, ay almawludina, danyako. Wa yastahayuna, eɓe ngeeɗina, ay yastahayuna nisa'akum, eɓe ngeeɗina ɓikkon mon ndehon bo. Li qawli ba'dil kahanati inna mawludan yuladu fi bani Israila yakunu sababa zahabi mulki Fir'auna. Ngam hewtinki haala boka en maɓɓe, bokaajo maɓɓe goɗɗo wi'i ɓe, ɗum danye suka goɗɗo e nder Banu Israila lattotooɗo sababu dilluki laamu Fir'auna. Amma tawi la Allah wari e ɗum reena bo o mawniningel. La Allah Allaha ɗum danyingel yehi hanko mawniningel e nder cuuɗi maako ngel mawni. Nden ɗum danyingel ɗum nder ɓaade maako ngel mawni bo angel wonte sababu halkuki maako. E reena. Amma layta bo na littarajji. Hanjum bo tammaaki huunde ɗum waɗataako. Tawɗa laytahu. Layta fi zalikum. e nder ɗi bolwaaɗi, ay al irja'u, ya laytani kuntu turaba, toye ma ɗum lattinayam bala'un, ɗum fuu ko wari ɓaawo layta, modiɓɓe, ko jarraba ɗum e jikki azab, e jikki to ni layta wari. Ɓikkon nde hon inde majum in'am. Goɗɗi ɗum jarraba neemin. E jikki faɗɗuki ɓikkon ngol kon bo ɗon bo, toye ma ɗum wi'a ko ɗe ɗe ngiyaymi dow ɗe, ɗe fuu ɗe njippoyomi waɗa ɗe tasbih. Min rabbikum, garɗum iga joomi on. Dottijo goɗɗo nde nani bone nayi, ala layta shababa ya'udu yawman fa ukhbirahu bima fa'ala al-mashib. Toye ma mi heɓayno, toye na ma mi heɓayno mbaccaku am warta mi hawra ɗum ko dottaku waɗani. Heɓano mbaccaku maako warta woodi ko dottaku waɗani mo ɗum wela. Sey o hawra mbaccaku am, nda ko mo waɗani, nda ko mo waɗani. Ɗum waɗay. To layta hanum ɓe mbi hanum non woni. To lakinna bo hanum bo woni istidraki. Hewtitinki haala ngokka e ngokka. Ka mbiɗon kam ɓii non, amma woodi ko woni nder ɗon. Nanana Hausa en ɓe mbi'a, wakkatire nde Joomiraawo mooɗon anndini. Goro amiya, la in shakartum, oy to on njetti ni'imati, woodi ni goɗɗum kam. Na on haala ñiiri tan e liyo ɗum waddani mo, woodi ni goɗɗum kam. Tunda ɗum tawi goro e nder liyo, ko non jama. Goro e nder liyo kam woodi ngokka. Hanjum en yetta da walakin goro amiya. Wala in kafartum, hande woodi ni goɗɗum kam ko waɗa. Jahattum on jaati ni'imata. Goro bo nde